بالله من الشيطان الرجيم. الله تبارك وتعالى في سورة النجم، مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم، Allah wi o wondirii koode ɗen, إذا هوى, si tawii ɗe fukkike, bi maana ɗe muti. Wondoore nde yani wonde, ما ضل, majjaali, صاحبكم, wondiɗɗo mon o, ما ضل, majja, صاحبكم, wondiɗɗo mon o, ɗum woni Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, وما غوى, o bewaali. وما ينطق, o alaa wowlude, عن الهوى, ko immori e faale makko, maa ko immori e beleeɗe. إن هو, ko o woni wowlude kon wonaali, إلا وحي, si wonaa wahyu, يوحى, wahayinaaɗo e makko. Oo ɗoo wahayu non, علمه, jannii mo oo wahayu ɗoo, maa anndinii mo wahayu on, شديد القوى, sattuɗo doole o, maa sattuɗo tiiɗal ngal. ذو مرة, jon doole, maa tagu labaangu, maa jikku moƴƴo. فاستوى, o foti, وهو, tawi kanko, wonaaɗo on tindineede ɗoo fii mum, بالأفق الأعلى, himo e tatte ɓurɗe toowude ɗe. ثم دنا, refti o ɓattii e Nelaaɗo on, فتدلى, o ɓeydi ɓattagol ngol. فكان, laatii ɓattagol makko Nelaaɗo on, قاب, embere, قوسين, laaƴe ɗen ɗiɗi, ɗum woni hoore ko'e ɗiɗi laañal ngal, maa ɓoggol laañal ngal e leggal ka ɓoggol ngol haɓɓaa ɗon, أو أدنى, maa ko ɓuri ɗum ɓattaade. فأوحى, o wahayini, kanko Allaahu on tabaaraka wa ta'aala, إلى عبده, faade e jiyaaɗo makko on, ɗum woni Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, e laawol Jibriil, ما أوحى, kon ko o wahayini e makko. ما كذب, fenaali, الفؤاد, ɓernde nden, ما رأى, kon ko o yi'i. Allah lanndii, أفتمارونه, e on sikkitoto mo, على ما يرى, e dow ko o woni yi'ude maa e dow ko o yi'i. ولقد, ko pellet, رآه, o yi'ii mo, ɗum woni Nelaaɗo on yi'ii mo, ɗum woni kanko Jibriil, wattudude e ko yi'i mo kon ka بالأفق المبين, o yi'ii mo نزلة أخرى, e jipporgal go'o maa e laawol goo, ɗum woni laabi ɗiɗi. Ngol ɗon laawol ngol o sakkitii mo yi'ude, o yi'i mo عند, nokku, سدرة المنتهى, ka nokku ngal ɗoo leggal wi'eteengal Sidrat al-Muntaha, wi'eteengal Sidra, ɗawngal ganndal tagoore nden, ko e maggal woni ko hatti, maa ko iwrata ley kon, ko haa e maggal woni hattoyde, ko iwrata kadi dow kon, ko haa e maggal woni arde, on saa'i non, yamiroore jippina ka haani jippaade. عندها, ko e nokku ngal ɗon leggal woni, جنة المأوى. Oo ɗoo aljanna wi'eteeɗo Jannatul Ma'wa. O yi'i Jibriilu ɗon, إذ, fewndo, يغشى, wonnoo suddude, السدرة, leggal ngal, ما يغشى, kon ko woni ngal suddude, immorde e yamaruyeeji Allaahu e fiyakuuji hawniiɗi. ما زاغ, o ñaaki, o ñaaki, selaali, البصر, gite makko ɗen, وما طغى, ɗe bewaali, maa le o bewaali. Laqad, ko pellet, e on ɗon alhaali maa e on ɗon nokku, o ra'a, annabaajo on yi'i, min ayati rabbihi, immorde e aayeeje Allah jeyɗo mo on, al-kubra, aayeeje mawɗe ɗe. Haray oo ɗoo suura, Allah tedduɗo mawɗo on, o inni mo suura fii koode ɗe. En anndi koode ɗen no mari nafoore moolanaande, labingol kammu ngun e ndaygingol leydi ndin, si tawii wonii kammu ngun no laaɓi. Si kammu ngun no laaɓi moƴƴa, hay si tawii lewru yaltaa, koode ɗen si no yalti moƴƴa, ɗun ɗon no ndaygina leydi ndin haa tawa wonɗo yahude e hoore leydi ndin o majjataa. Haray karamokooɓe, woɓɓe karamokooɓe wi'i no tawaa e faa'ida jantagol Allah tabaaraka wa ta'ala fii koode ɗen, o takkindira ɗun ɗon e fii wahayu on. Nde wonnoo koode ɗen e wahayu on e noone goo no golla golle goote. Si koode ɗen alaa jooni, koode ɗen no muti e kammu ngun, tawi hoodere yaltitaa e kammu ngun, lewru yaltitaa, weeyo ngon niɓɓay, aduna on niɓɓay. Wano woniri si tawii wonii wahayu on alaa e hoore leydi ndin, ko ɗun wi'etee yimɓe ɓe wonay e niwre. Ko liniyeeriji jalbi o, ko e jalbi haray ko e niwre ɓe woni. Fii honɗun? Ɓe heɓataa, ɓe waawataa anndude ko honɗun moƴƴi, ko honɗun boni, ko honɗun dagii, ko honɗun harmi. Idan, ɓe wonay e niwre majjere. Wano woniri si koode ɗen mutii, yimɓe ɓe wonay e niwre, ko wi'etee ko niwre yi'otoonde, niwre leydi ndin. Allah toowuɗo on o fuɗɗori suura on. Suura on ko jippii hari Nelaaɗo no Makka. Ɓe feraali Makka hari ɓe seenii Madiina. Ko on saa'i oo ɗoo suura jippii. Allah wi'i, "Wan najmi", o woondirii koode ɗen kanko Allah tabaaraka wa ta'ala. Ko ɓuri karamokooɓe goo, ko ɓuri yaarude ko wonde ko jinsu on, bi maanaa koode ɗen fow hino naati ɗoo. Woɓɓe no inni ko ɗaccuki kin, woɓɓe no inni sarɗi wonde ko koode hertiiɗe, kono ko ɓuri jestude kon ko wonde ko jinsu on woni ko faandaa, bi maanaa kala koode ɗen hino naati ɗoo. Allah wi'i o woondirii koode ɗen, idaa hawaa, si ɗe mutii, si ɗe fukkike, bi maanaa si tawi ɗe mutii. Wano o wi'iri ka Suuratul Qiyaama, bal ka Suuratul Waaqi'a, "Falaa uqsimu bi mawaaqi'in nujuum, wa innahu la qasamun law ta'lamuuna aziim." Allah toowuɗo on no woondira ko o faalaa woondirde. Kono enen tagaaɗo julɗo daganaaki en ka woonde, si en woonday si wonaa woondiren Allah tabaaraka wa ta'ala. Allah ɗoo inni o woondirii koode ɗen si ɗe mutii. On anndi lannoode oo ɗoo suura mo gayɗen ɗoo, Suuratul Tuur. Si en ndaarii fayda ko o lanniri kon, ko ɗun ɗon oo ɗoo suura fuɗɗori. "Wa minal layli fasabbihhu wa idbaara an-nujuum." Suura on fuɗɗiri ɗoo, "Wan najmi idaa hawaa." O yamiri en ko honɗun waɗeten nde koode ɗen no muta. En yewtuno fii mun fewndo fii wonɗen e on ɗon dars. O woondiri on alhaali mo o, maanaa on alhaali mutugol koode ɗen e saa'a mutugol koode ɗen, saa'a mo o yamiri en on yo taw hiɗen juulude, yo waɗu julde fewndo ɗon, amma rakaatal fajiri on maa ko nanndi. Wan najmi idaa hawaa. O wi'i o woondirii koode ɗen si tawi ɗe mutii. Anndi ko fewndo ɗon woni ko fajiri, haray fajiri feeri. Fewndo ɗon ko yaa neɗɗanke julɗo, e mo Allah tabaaraka wa taala arsiki aynitagol e diina kan jogitoo moƴƴa, ko ɓuri hasaade kon haray fewndo ɗon, maa himo jooɗii, himo jantaade innde Allah, himo insinaade, himo maafi, himo wulla, e maa himo juula, maa himo jannga Qur'aan, maa ko nanndi hen. Kala tawirta neɗɗanke mo fii aakhira maafini ɗun no waalii fewndo ɗon. Kala han. An non Allaahu toowuɗo on, o jantike fii jiyaaɓe makko moƴƴuɓe ɓen. "Kaanu qaliilan mina al-layli maa yahja'uuna wa bil ashaari hum yastaghfiruun." Ɗo suura mo gayɗen o, wa minal layli fasabbihhu wa idbara nujum. Allah wi'i, o woodiri koode ɗen si ɗe muti, o woodi tabintinangol en honɗum. Ɓaan non hay enen, nde goɗɗo no wooda, haray won ko o woni woodude tabintingol. Mi waɗii huunde kaari, so tanjinike ɓe woni woolande min sikkitoto, o wooda, o inna o woodiri Allah o waɗi. Maa o woodiri Allah o waɗaali. Maa o woodiri Allah o waɗay. Haa ko nanndi hen, ko tabintinangol ɗo yimɓe ɓen goɗɗum maa riiwangol ɓe goɗɗum. Ɗo Allah woodi tabintingol honɗum, wonde ma dalla majja saahibukum wondiɗɗo mon o, wa ma gawa o bewaali. Ɗen anndi suura on ɓaawo ga Allah o fillitani en ko heeferɓe ɓe mbi'i Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe wi'i mo ko o saahir, ko o bileejo. Ɓe wi'i mo ko o ndureejo. Maanaam bile e ndure ɓen ko bewɓe kaa ko majjuɓe non? Ɓen ko majjuɓe. Kadi ko bewɓe. Ko wiyetee majjere ko woppugol sawa, maanaam ko gollugol huunde e anngal ganndal. Ko wiyetee dalal. Amma ko wiyetee bewre, ko anndugol huunde nden, annda ko haani kon saloo waɗude. Maa annda ko haanaa kon jaggita waɗa. Ɗum ɗon ko bewre wiyetee. No serti e majjere. Ko ɗum waɗi si annasaara no inneede ko majjuɓe, ko anndumi ɓe wiide ɓe waɗde dewe e hoore honɗum? Hoore majjere. Golle maɓɓe ɗen no tindini ko majjuɓe, ko anndon ko ɓe woni gollude kon ganndal gollataa, joom ganndal gollataa. Naata ka inni ka juulirde e fiigol yimɓe yima ama yara meere. Waɗa jina. Inna ko dewal non. Aajo inna Allah no mari ɓiɗɗo. Ɗum ko ganndal non. Taa ko jeh, ko dalal. Ko ɗum waɗi Suratul Fatiha, "Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim." Ko on woni maghdubi alayhim? Ko Yahuudu, ko non ko bewɓe. Yo, ko tugaat, ko bewɓe. Eɓe anndi sali. Ko ɗum waɗi si woni maghdubi, tikkaaɓe e muuɗum. Wala dallin, wonaa honɗum. Naa e laawol majjuɓe ɓen, bi maanaa wonɓe wiide no gollude, kono ko e hoore majjere ɓe woni gollude, ɗum woni wano nasaara. Idan, Allah laɓɓini Nelaaɗo e ɗii ɗoo fof. O laɓɓini mo e ɗii ɗoo fof. Oo ɗoo suura, Allah tabaraka wa taala no sifii Nelaaɗo sifaaji ɗoo moolanaaɗi. Laɓɓini mo. Laɓɓini ganndal makko, laɓɓini ngurndan makko ɗan, inni o majja, naa e majjere woni, ko e peewal woni. "Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim." Ɗum waɗi Allah inni, "In tuti'uhu tahtadu." Na, ko e peewal o woni. Kadi ko e ɗoftaare, e ɗiggere, e yankinaare o woni. O bewa. O siforaa majjere. Ɗum woni wowlugol ko anndaa maa, gollugol ko anndaa maa, hoolagol ko anndaa. O siforaa bewre. Ɗum woni anndugol ko haani saloo waɗde maa annda ko haanaa saloo waɗde. Haray non, kala sifa mo Allah sifori Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, haray diddu sifa on no, ɗum ɗon no mofti riiwugol diddu sifa on e makko. En anndi diddu anngal majjere ko honɗum? Diddu anngal majjere ko honɗum? Ko ganndal. Idan ka o inni ɗo o majjaa tindini ko honɗum? Ko ganndal. Diddu anngal bewre ko honɗum? Maa diddu bewre ko honɗum? Peewal. Idan ka o inni ɗo o bewaa tindini himo, ko feewi, himo ɗiggi. Ko ɗiggere, moƴƴere, yankinaare. Idan ma dalla sahibukum wa ma gawa. O ko laɓɓingol manhaju makko on, laawol makko ngol, e jikku makko on, e golle makko ɗen. Yilti o inni, "Wa ma yantiqu anil hawa." Ɗum ɗo ko laɓɓingol yewtere makko nde. "Wa ma yantiqu anil hawa." O alaa wowlude ko immori e beleeɗe. Kala ko woni wowlude kon, wonaa hay huunde o wowlaali ko taa ɗum ɗon ko e beleeɗe iwi. Ko ɗum waɗi Abdullahi bun Amr bun al-As, radiyallahu anhuma, miɗen anndi mo tawa e ɓurɓe ɗuuɗude e fillagol hadiis. Kono addi ɗum, kanko kala ko o nanno Nelaaɗo no maaka o winday. Haa ñande goo Qurayshi woɓɓe, Qurayshiyankooɓe wi'i mo, "A, an a winday kala ko nanɗaa Nelaaɗo no winda. A anndaa Nelaaɗo ko aaden, hino heɓa mo ko heɓata kon aaden, kenen o seytinay, kenen o weltoto, kenen o yejjitay, kenen e ko nanndi hen. A anndaa kenen si goɗɗo seytini, o wowlay ko wowli o, si o weltike, o wowlay ko o wowli o. Nelaaɗo de ko aaden, sifa ɗum fof no heɓa mo." On saa'i Abdullahi ibn Amr ibn al-As, o acciti winndugol ko o nanirde, ko woni nanirde Nelaaɗo ko. Ɓaa ɓooyi seeɗa, o yehi, o yeetoyi ɗum Nelaaɗo. E a, Nelaaɗo, hari miɗo winndude kala ko wowluɗon mi winnday, kono yimɓe ɓe wowlanii lan ɗum ɗoo, sabu ɗum mi accitii winndugol. Nelaaɗo maakani mo, "Winndu, yaltataa e ko hunnduko si wonaa goonga." Ñande goo kadi sahaabaaɓe ɓen, woɓɓe e maɓɓe arno e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "A, e hiɗa cantude men, kenen a wowlanay men samakala." Nelaaɗo maaki, "Yaltataa e ko hunnduko si wonaa goonga." Hay si ko samakala Nelaaɗo woni, haray ko goonga. Misal muuɗum, sonnaajo arno wi'i Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yo du'ano ɓe, yo Nelaaɗo du'ano mo, yo Allah waɗ, yo Allah naadu mo aljanna. Tawi sonnaajo on ko yummiraawo nayeejo. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, yummiraawo naataa aljanna. Ɓe maaki, yummiraawo naataa aljanna. Sonnaajo on sunii moƴƴa. Ɓay Nelaaɗo yi'ii ko sonnaajo on sunii kon, anndi no say sonnaajo on faamii wonde ko Nelaaɗo inni ko naataa aljanna ɓay ko yummiraawo. Tawi naa ɗum Nelaaɗo faandi. Nelaaɗo ɓay yi'ii sunaare makko nden, ɓe maaki, "A, mi innaali a naatataa aljanna, ko nde hiɗa naata aljanna, haray wonaa yummiraawo. A nanaali ka Allaahu inni, 'Inna ansha'nahunna insha'an fa ja'alnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin.'" Donc ko cantugol, kono ko goonga. Goɗɗo goo kadi ari ka maɓɓe, inni, "Nelaaɗo, miɗo faalaa yaa walliran ko mi waɗɗoo." Nelaaɗo inni, "Mi jonnete waladun naaqa," maanaa ɓiɗɗo ngelooba. Ɓiɗɗo ngelooba rewa. Si innaama ɓiɗɗo, ko ɓurata e arde, ko ɓurata yaawude arde e hakkillaaji ɗin ko honno? Ko ɓooɓotiru. Ka, tawi noon ko ko o waɗɗo o faala. O inni, "E, Nelaaɗo, ko honno mi watta ɓikkun ngelooba?" Nelaaɗo maaki, "No rima ngelooba hara wonaa e naa neeniraawa?" Maanaa ngelooba, ngaari ngelooba, kala ndi moolanaandi, ko ndi hatti woo, ko ndi hatti. Ko non neene mayri. Ko ngelooba, ndin kala ndi, ko ndi ɓikkun ngelooba. Kan non ko ngelooba on neene mayri. Ka, tawi ko e laawol cantugol jooni wowlude, kono ko ɓe wowli kon, ko non woni ka wonaa non woni? Ko non woni. Ko ɗum waɗi e ngol cantinirgol, wowlinirgol samakala, karamokooɓe maaki no tawaa e sartiiji mun ɗin, e laalaa e mun, wondude e sarti. No tawaa e sartiiji mun ɗin, yo taw ko goonga on tigi ndu woni. O ko yeten enen hiɗen cantinira, wowla ko hinaa goonga, dagaaki. Sara inna ɗo ndaara ɗo mo ko wayna ko gujjo. Onon kaari en ko on wuyɓe. Dagaaki. Ko on fenooɓe. Ko on fattuɓe. Ko haalaaji hulɓiniiɗi, harmuɗi kadi. Dagaaki. Yo taw ko on tigi wowli kon ko goonga. Ɗiɗi, yo taw goonga on hersintaa wowlaaɗo on. Jippintaa valeur wowlaaɗo on hakkunde yeeso yimɓe ɓen. No woodi goongaaji, ko ɗum Pullo Fuuta fof mbiɗa anndi, yimɓe mawɓe men ɓen en nanay no maaka goonga fof, goonga fof wowlataake. No woodi goongaaji ɗi duwaaka wowleede. Na wonande ma jooni a ko e fenaande wowle ɗon, e ko goonga wowletene ɗon la. Si tawi wonii neɗɗo on, ko o wondi kon, ko goonga himo wondi e ɗum, himo sifori ɗum. Kono so a wowli ɗum ɗo yeeso yimɓe ɓen hersinay mo. Haray ko fii yo hersu wonɗaa, a faala yo hersu. Ngam maadaama hiɗa anndi, si a wowlaama huunde nde wonduɗaa, tawnde hersinte, si a wowlaama nde tun a weltotaako. Anno haray a hersinaama. Haray wonaa yo on tigi wowlu ɗum ɗon, si tawi goonga on ko hersinoowo. Yo taw kadi neɗɗanke on ɗuɗɗinoraa ɗum. Hay goonga mo hersintaa, yo taw neɗɗo on ɗuɗɗinoraa ɗum. O anndiraa kadi, wonaa yo taw ka o yaltiti o en inne kirɗinoowo on yaltiti. Naa kirɗingol Allaahu tagi ɗin. Ɗen mari golle ɓuri kirɗingol. Kenen ɗon no samakara no waɗee fii ko itta wula hakkunde yimɓe, ko wano non si tawi woni yimɓe no jooɗii mo kala no ñirɓini yeeso no waawi hokkude julde subaka. Haray ko on ɗo ɓe wowtondirirta. Samakara no waɗee seeɗa fii ko ɓannindira ɓerɗe ɗen, wowtindira yimɓe ɓen. Kono naa waɗugol ɗum jikku mum, a sikkay ɗum ko métier, a sikkay wonɓe waɗe tournoowo théâtre, tournoowo pese fii ko taa ko ɗum ɗo woni métier mum on. Hay non no woodi jooni mokobaaɓe golle maɓɓe ko yeeyugol sifa ɗum, maa ko ndaarugol sifa ɗum. Anndi, ko ɗum waɗi ko haala yimɓe waɗayɓe pese, ɗum nanta woɓɓe goo no findito. Ɗum ko huunde, ko piiji elliɗi ko moolana. Almuhim, wa ma yantiqu anil hawa, wala wowlude ko immori e weleede makko. Ɗum ɗo kadi faayida no ɗo karamokooɓe ɓen no tippi ɗo ɓe maaki, kala hadiisi selluɗo. Si sellii ɗum ko Nelaaɗo yewti hadiise on, haray ko wahayu. Ko wahayu, wahayinaaɗo e Nelaaɗo, wano Qur'aana wahayiniraa e maɓɓe. Seedee mum, Alla wi'i, "In huwa", ko Nelaaɗo woni wowlude kon, wonaali illa wahyun, si wonaa wahayu, yuuhaa, wahayinaaɗo e makko. Idan, kala hadiise selluɗo mo yi'uɗaa, ko wahayu, wahayinaaɗo e maɓɓe. Ko ɗum waɗi yo neɗɗo reenoyugol hadiise hoy. Anndu ko wahayu wonɗaa koye futude ɗon. Wahayu non ko honto iwri? Ko ka Allah tabaraka wa taala. "Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuh." Wahayu ko ka Allah woni iwrude. Mo jaɓi wahayu, mo koyfiti wahayu, e taw sikkude ko mo o naniri wahayu on woni jaɓde ko Allah tabaraka wa taala. Allamahu, jooni non ko woni karamoko Nelaaɗo jannuɗo mo ɗo wahayu? Ko ko mawni woni ɗo, ko ko mawni Allah woni e yewtude e oɗo fuɗɗoode e oɗo suura. Allamahu, anndinii mo oɗo wahayu. Kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, shadidul quwa, sattuɗo tiiɗal o. Dhu mirratin, jon doole, maa jon mbaadi labaandi, maa jon jikku moƴƴo, ɗum no fof karamokooɓe hino janti. Kono Allahu wiiri ka Suuratul Takwir, "Innahu la qawlu rasulin karim, dhi quwwa, dhi quwwatin inda dhil arshi makin." Idan dhu mirratin, jon doole. Ko sabu ɗen doole ɗe Allahu okki mo, waɗi nde Allahu muuyunoo halkugol yimɓe Annabi Luutu ɓen, Allahu yamirno tun Jibriilu, sabu doole ɗe Allahu waɗani mo ɗen, o aru tun o waɗi honno ko ca'e maɓɓe ɗen, ko peeji tati non hawtidi woni ca'e maɓɓe ɗen, o aru tun o sorni gabitanji makko ɗin ka leydi, wano goɗɗo peelirta goɗɗum, o towni ca'e ɗen tati ka. O yaadi e muuɗum haa o ɓattii kammu aranu ngun, o wayliti. Ko ɗum waɗi si ca'e maɓɓe ɗen no innee al-mu'tafikaat. Allah inni, "Fa ja'alna 'aliyaha safilaha." Ɗo tindini tolnugol makko. Tindini ka Allah inni ɗon, "Dhi quwwatin inda dhil arshi makin, muta'in thamma amin." Ko hoolaaɗo, kala wahayuuji arɗi e annabaaɓe ɓen ko Jibriilu addini. Tindini ko hoolaaɗo. Wanno ko hoolaaɗo yeetete gunndoo hittuɗo, gunndoo mawnuɗo. Tindini o ko hoolaaɗo. Idan, ko o ɗoftaaɗo kadi ka malaa'ikaaɓe ɓen. Hiɗon anndi en janngii ɗo ka Kitaabut Tawhiid, Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab nde o arno tarjama, baabu qawlihi ta'ala, "Wa ma qadarullaha haqqa qadrih." Yettotoɗen e damal ngal, eɗen anndi hadiisaaji arɗi ɗin. Ɓaawo ɗon, wano kanko imaamu on tigi, mo winndi deftere ko wiyeteende Usulul Iman, nde janngoowo kala hanndi e muuɗum, himo addi ngal damal ɗon tigi tigi, o addiri ngal no addiri ngal non e Kitaabu Tawhiid. O addi hadiisaaji heewuɗi ɓaawo maggal, ko tindini ɗoftegol Jibriilu alayhi salaatu wassalaam. Dhu mirratin, jon doole, fastawa, o foti. Wa huwa, kanko, bil ufuqil a'la, himo ka batte dowuje. Maanaa Jibriilu ko dow hoɗi. Haa wonde ko ka leydi Jibriilu hoɗi. Ko dow o hoɗi. Ko ɗum waɗi no wahayu on addi ardude e Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, ɓaawo ɓe yattaade tawde ko koyɗol moƴƴol woni ko arata e maɓɓe. Ɓaawo ɗum, ɗum duumaade dumunne, ñande goo ɓe yaltuno, ɓe fokkiti, eɓe yahude ka laawol. Ɓe nani goɗɗo no nodda, "Yaa Muhammad." Ɓe ndaari yeeso e ɓaawo, nano e ñaamo, ɓe yi'aali. Ɓe kontini yahude. O inniti, "Yaa Muhammad," haa timmi laabi tati. On saa'i o tiggitii dow, kanko Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, tawi Jibriilu no jooɗii ka weeyo, tummbindiri koyɗe mun ɗen ɗiɗi, mo jooɗii ka weeyo. Ɓay o yi'ii kulol Nelaaɗo ngol, o inni ko Jibriilu, ko Jibriilu fii wallintingol gonɗo maɓɓe o. Idan wa huwa bil ufuqil a'la. Himo ka tatte toowuɗe. Kono e hoore ko tawata kon ko dow o woni, kala nde himo adda wahayu e Nelaaɗo, o aray haa takko Nelaaɗo. Ko ɗum woni, summa dana, refti o ɓatti, ɗum woni Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, fatadalla, o ɓeydi ɓattaade, fa kaana, laati, hakkee ko o ɓatti Nelaaɗo, qaaba, embere, qawsayni, laaƴe ɗen ɗiɗi. Qawsayni, woɓɓe no inni laañal, kadi e hoyɗe en pulo goto fof no anndi laañal ka. Laañal ko ɓoggol wona haɓɓeede e foti ko leggal maa ko njandi. Kono a tawayno haɓɓete ga, haɓɓee ɗa. Ka hakkunde ɗen ɗon ɗiɗi, ka haɓɓetee ɗon ga, ka haɓɓetee ɗon ɗa no woɗɗondiri. Woɓɓe no inni ko ɗum woni maana qawsayni. Woɓɓe no inni qawsayni on, ko hakkunde ɓoggol ngol, si laañal ngal hurnaama, ɓoggol ngol e leggal ngal, a taway no woɗɗondiri seeɗa ka. Kono ɗum no, ko woɗɗondirgol pooɗiingol woni hakkunde muuɗum. Faandaare nden, Jibriilu nde hino adda wahayu e Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, ɓe aray haa takko Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Yonanii en misal hadiise Jibriil. Sayyidina Umar filli hadiise mo annduɗon. Baynama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, idh tala'a alayna rajulun shadidu sawadi sha'r, shadidu bayadi thiyab, la yura alayhi atharu safar, hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Maana o, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, onon maana o. Fa asnada, o tuggi. O tuggi koppi makko ɗin e koppi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Maana koppi maɓɓe ɗi ƴeɓɓi memondirgol. Maa ɗi memondir, wan non si wonde tuggaama e hunde nden, ɗi memondir, la shakka. Ka, wa wada'a kaffayhi ala fakhizayhi. Wa wada'a kaffayhi ala fakhizayhi. Ko kaffayhi on ko newe on ko ɗiɗi. Newe Jibril, ala fakhizayhi. Hoore buse on ko. No woodi wi'uɓe fakhizayhi on ko yiltiti ko e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wonde ko e hoore buse Nelaaɗo ɗen ko fawnoo newe ɗe. Arabu ɓen ɓe jogii aadaaji, ko anndi yimɓe kala no jogii aada. Arabu ɓen, si goɗɗo no faala anndinde goɗɗo no teddini mo, no hittini fii makko, ko o woni wowlude kon kadi no hitti e makko, o yahay, o ƴettay newe makko ɗen, o fawa e hoore buse on. Ɗo wonaa yahude kamɓe ka maɓɓe. Kono woɓɓe goo, alaa kulli haali, woɓɓe goo jaɓaa wonde ko e hoore buse Nelaaɗo ɗen o fawnoo. Ko waɗi non, ka yimɓe buy ɗum ɗon kontaaka e needi. Yo jannganaakuujo ar ƴetta newe mum ɗen fawa e hoore buse karamoko muɗum. Yimɓe buy jaɓataa wonde ɗum ko needi. Kono ɗum ɗon kadi riiwaa wonde woɓɓe goo no jaɓi ɗum ɗon ko needi, ko teddungal. Al aadatu muhakkam. Si woɓɓe no jaɓi ɗum, haray no waɗi. Ɓe jaɓa ɗum ɗon, ɓe ina aya waɗan ɗum ɗon, mo jaɓataa ɗum ɗon, amma jaɓoowo ɗum ɗon, si tawi ko ɗum ɗon o ɓuri kontude teddungal, haray kontude ɗum ɗon teddungal, ɓen no waɗirira ɗum. Wano wi'ireten Arabu ɓen, a yehi kamɓe si ɓe teddini goɗɗo karamokoojo maa yeesoojo, ɓe haray ɓe lunnoo hoore makko ɗen, ɓe lunnoo balaaje makko ɗen, ɓe lunnoo hoore makko ɗen. Kamɓe ko ɗum woni hattude teddungal. Haa hannde kamɓe on aada ɓe jogii. Idan, muhimmu on, nde kala nde himo adda wahayu, o aray haa o ɓattoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O annon hakkunde janneteeɗo e jannoowo, sagara woɗɗuɗo du'aaka wonde hakkunde mum. No tawaa e ko tinndini toppitagol jannoowo ɓe o woni jannude ɓen, tawde o ɓattoto ɓe, ɓe ɓattondire. No tawaa e ko tinndini toppitagol jannganaakuujo ko o woni janngude kon, rentugol makko ɓurgol hiɓɓagol jannoowo on. Ɗo fow ko neediiji anndaaɗi ni. Idan, summa dana fatadalla fa kana qaba qawsayni aw adna. Fa awha, o wahyini, ila abdihi, faade e jiyaaɗo makko on, ma awha, kon ko o wahyini. Bi maana fa awha, Allah wahayini. Piiji ɗiɗi no ɗo, damiruuji ɗiɗi no ɗo. Fa awha, Jibril wahayini, ila abdihi, faade e jiyaaɗo Allah on, ma awha, kon ko Allah wahayini e makko kanko Jibril, Jibril wahayini e makko. Fa awha, Allah wahayini, ila abdihi, faade e jiyaaɗo makko on, ɗum woni Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma awha, maana e laawol Jibril, ko Allah wahayini, kono kon ko hewtini ko Jibril, ma awha, kon ko Allah wahayini e makko. Fow muɗum hino selli, riiwondiral alaa hakkunde mum. Fow muɗum, ko wahayu on iwri ka Allah hewti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e laawol Jibril. Ma kadaba, fenaali, al fu'aadu, ɓernde nden, ma ra'a, kon ko o yi'i. Maanaa, o yi'aali tawa ko o yi'i kon wonaa non woni. Tawa ko o yi'i kon wonaa non woni. Maa de ɓernde nden fenaali ko o yi'iri gite ɗen ko. Maa de ɓernde nden fenaali ko ɗe yi'i kon. Ko anno piiji goo no woodi ko ɓernde ɗen yi'ata ɗi. Na, yi'ande moƴƴe, yi'ande sellude no innee goonga. Yi'ande nde sellaa no innee neɗɗo on ko ɓernde makko nde yi'i ɗon kon wonaa goonga. Ko ɗum waɗi tasawwur, hay mas'ala, goɗɗo no waɗa tasawwur mas'ala, tawa wonaa no mas'ala woniri non. Allah wi'i, "Afatumarunahu," e on sikkitoto mo kanko Nelaaɗo amen on, "ala ma yara," e dow kon ko o yi'i. Ay, nana sikkitaade Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Allah teddini mo, ƴewni mo haa ka kammuuli, hewtini mo ka Sidratul Muntaha. Allah laɓɓini gite makko ɗen, o laɓɓini ɓernde makko nden. Ma kadaba fu'adu ma ra'a. E ɗum ko laɓɓingol ɓernde makko nden. Afatumarunahu ala ma yara. Wa laqad ra'ahu, gomɗii o yi'ii mo. Bi maana Nelaaɗo yi'ii Jibril. Piiji ɗiɗi no ɗoo kadi, wa laqad ra'ahu. Woɓɓe no inni, ra'ahu, yi'uɗo on yeddondiraaka ko Nelaaɗo. Kono yi'aaɗo on ko hombo? Woɓɓe no inni ko Allah. Kono Ibnu Abbas, radiyallahu anhuma, o wi'i Nelaaɗo yi'irno Allah jemma royregol makko gite ɓernde makko ɗen. Wonde Nelaaɗo yi'irno Allah gite ɓernde maɓɓe ɗen, kamɓe Nelaaɗo. Naa gite hoore ɗen de. Kono ko ɓuri lollude kon, ko wonde yi'aaɗo on ɗoo ko hombo, yi'uɗo on yeddondiraaka ko Nelaaɗo, amma yi'aaɗo on ko Jibril. Ko wano non Abu Zarr lanndino Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jemma ɓe royrano. Ɓe yi'uno Allah. Nelaaɗo inni, "Nuurun anna araahu." Annoora, ko honno mi yi'irata mo? Haa neene Aysa maaki, kala aaƴiiɗo wonde Nelaaɗo yi'ii Allah, yi'iri ɓe gite hoore maɓɓe nden, haray o mawninii fenaande e hoore Allah tabaaraka wa ta'ala. Ko ɗum ɗoo woni ko jisti kon, ko wonde Nelaaɗo yi'aano Allah few. Ko Jibriilu ɓe yi'unoo. Ko laabi ɗiɗi pet ɓe yi'i Jibriilu e tagu malaa'ika ngu o tagaa kon. No wi'a laawol aranol ngol, "Wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubiin." Feƴƴi ɗum. Naam, zu mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil mubiin, wa huwa bil ufuqil mubiin. Ɗum ko laawol ngol. O yi'i mo ka sera no wi'unoɗen naane, woɓɓe no inni yi'ande arane nden, ko ɓe yi'i mo e mo ka hakkunde leydi e kammu, himo jooɗii ka weeyo, tumbindiri koyɗe makko kanko Jibriil. E laawol ɗimmol ngol ko ndee yi'ande ɗoo, "Wa laqad ra'aahu nazlatan ukhra." E Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yi'i mo kanko Jibril jipporgal goo inda Sidratil Muntaha, e nokku ngal ɗoo leggal wi'eteengal Sidratil Muntaha. Innde maggal ko Sidra. Muntaha on ko hattoode nden. Maanaa ko ɗum woni hattoode ganndal tagoore. Maa ko woni iwrude ka leydi gaa kon, ko haa ɗoo woni yahude, ko woni iwrude yamiroore ka Alla dow, ko haa ɗoo woni arde, malaa'ikaaɓe ɓen adda e ko nanndi hen. Jemma ɓe royranoo, ɓe yahuno haa e ngal leggal. Ɓe yi'i Jibril e tagu ngu o tagaa e mun ngun. Himo mari gabitanji 600. Mo mari gabitanji 600. Kala gabitanwol telen ka o hikkori ton, si o ɓoltii ngol, huunde yi'otaako si wonaa ngol ɗon. Ko hedditii kon fof e laawi hedditiiɗi ɗin fof, ko e suura bani Aadam, Jibriilu arata ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Imaamu Ahmadu rahimahullah no yaltini hadiisi ka Musnad, wonde ñande goo Nelaaɗo wi'uno Jibriil, "Jibriil, miɗo faalaa yi'ude ma e tagu maa malaa'ika." Jibriilu inni, "Lanndo Alla, si Alla newnii, mi waɗa." Amma ɓe waɗataa si wonaa ko Alla yamiri. "Yaf'aluuna maa yu'maruun, laa ya'suuna Allaaha maa amarahum." Alla newnani Jibriil, yo Jibriilu yaltutu Nelaaɗo yi'a mo e tagu malaa'ika ngu o tagaa e mun. On saa'i Jibriilu fuɗɗii yaltutude, o yaltitiri ka naange no gasa mutirta ton, maa ka fuɗirta ton. Nelaaɗo fuɗɗii yi'ude ɓale, ɓale, ɓaleeru. Woni hino janɗa, hino janɗa, hino janɗa, ɗum hino janɗa, hino janɗa, haa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe yani ɓe faɗɗa. Ɓe yani ɓe faɗɗa. Hadiisi on ko Musnad Ahmad. On saa'i, Jibriil noddi ɓe, wallitini ɓernde maɓɓe, ɓe yi'i. Malaa'ika ko tagu mo Allah tabaaraka wa ta'ala no mari tagu, Allah ko hulɓiniiɗo. Allah tabaaraka wa ta'ala ko hulɓiniiɗo. Haray enen bani Aadama tentii julɗo, enen julɗo, tentii wonɗo janngude Qur'aan, no haani hulde Allah tabaaraka wa ta'ala. No haani hulde Allah tabaaraka wa ta'ala. Idan, wa laqad ra'aahu nazlatan ukhraa inda sidratil muntahaa, indahaa, ko ka ngal leggal wi'eteengal Sidra ɗon, Sidratul Muntaha, ko ɗon woni Jannatul Ma'wa, aljanna ñiiɓirde nde. Aljannaaji ɗin no mari inɗe buy: Jannatul Ma'wa, Jannatu Adn, Jannatul Firdaus, e ko nanndi. Amma Jannatul Ma'wa ko ka Sidratul Muntaha woni. Idh yaghsha, fewndo tawnoo hino suddude as-sidrata leggal ngal, immorde e yamaruyeeji Allahu, ma yaghsha, kon ko woni ngal suddude. Kon ko woni ngal suddude immorde e yamaruyeeji e piiji hawniiɗi. Ma zagha, ooñaaki, al-basaru, ndarɗe Nelaaɗo ɗen, wa ma tagha, ɗe yawtaali. Bi maanaa ɗe yawtaali ndaarugol ko ɗe ɗaɓɓiraa ndaarugol kon, ɗe ndaariri nano maa ñaamo. Ɗoo ko hollugol cuucal reedu, hollugol tabital. Idan e kadi Allah no laɓɓini ɗoo ndarɗe makko ɗen, kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad ra'a, ko haqiiqa ko Nelaaɗo yi'i, min ayaati rabbihi, immorde e aayeeje Joomi makko ɗen, al-kubra, aayeeje mawɗe ɗe. Woɓɓe no inni ko ko wonnoo suddude leggal ngal, ko woɓɓe no inni ko Jibriil. Wallahu a'lam. Ala kulli haalin, ko fii Laylatul Isra, jemma royregol, Allah tabaaraka wa ta'ala woni yewtude ɗoo, e teddina fii Nelaaɗo, ɓanta fii Nelaaɗo e yewtereeji maɓɓe, e kala alhaaliiji maɓɓe ɗin. Ko ɗum waɗi hiɗen haani anndude ɓural Nelaaɗo ngal, sallallahu alaihi wasallam, e hoore meɗen, teddinen ɓe, yiɗen ɓe, iwtiren ɓaawo maɓɓe kala ko wonɗen waɗi e diina kan, ko sewi e ko sembi. Ko wano ko ɗum ɗoo woni maande yiɗugol ɓe, ko ɗum ɗoo woni maande teddingol ɓe. Naa mooɓagol waɗa mawluud, naa mooɓagol waɗa miiraaj, hinaa yimugol innde maɓɓe, hinaa ko iwtirgol ɓaawo maɓɓe. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Wala eɗen tori Allah tabaaraka wa ta'ala yo faamin en ko gonɗen janngude, o waɗana en nafoore e muɗum. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wala siɗɗo mo wiyeteeɗo Muhammad bun Umar Bari, on tigi wonde no okkitirde geɗal muɗum. E alat wonde arde ka juulirde ɗo, inchallah, wala ko teddungal e ma, ko tori Allah yo newi, o waɗa barke mum. Ene haray en anndintini e nde Fii en ɗaɓɓu monitoring e Kashfu Shubuhat en, ɗum ɗon no anndaama ka Usulu Salaasa. Yo en ɗaɓɓu Akhlaqul Ulama, wano non Matnu Ibn Ashir. No gasa e yontere aroore nden, fuɗɗoɗen fiinaade wonde e majje, maa no tawde wo, inchallah, si ɗe fof no tawde wo, inchallah.